رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا، سهيل فيك قد أمسى نجوما تبعث الألقا. رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا، سهيل فيك قد أمسى نجوما تبعث الألقا. رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Musidɓe julɓe, yetti Allah subhanahu wa ta'ala. Haray kontinen e yewtere men nde fuɗɗinoɗen hanki jemma nden. Haray wi'uɗen, yani sonnaaɓe ɓen, kamɓe kadi ko maa ɓe yewte ellaaji ɗi ɓe woni e waɗude moodiɓe maɓɓe ɓen. Haray non hiɗen anndi, yani en yewtiraa fii barmingol goɗɗo, en yewtiraa fii mettinangol goɗɗo. Haray ko faandiɗen ko moƴƴingol ka cuuɗi sabu problèmeji ɗin no ɗuuɗi. Haray en torondiri, en jeejindiri ko onon yo sonnaaɓe amen tedduɓe. Haray accee wonɓe e waɗde janfagol ɓen moodi maɓɓe yo ɓe accu. To moodi ma yango adda ma e ɗee leyɗe ɗoo, yaha tawa jooni heɓaa ga weldiijo ɓurɗo moodi ma, ɓuranɗo ma moodi ma, haray ɗum ɗoo wonaa sariya l'islam. Moodi ma yangano ma ɗoo bimbi e kiikiiɗe, a anndaa honno o gerdi haa o heɓi kaydi. A anndaa ko honno o gerdi haa o heɓi coggu biye, haa o heɓi yoɓangol ma fii visa, araa leyɗe Porto ɗoo. Yani tawa ko honno yoɓirtaa mo, si on haɓii ko noddangol mo, ko wi'eteeɓe ɓen laamu ngun, ɓe yaltina mo. Ɓe wi'a à 200 mètres, si a yi'ii mo ɗon, haray ko yaa noddu cokko. Musidɓe julɓe, ɗum ɗoo wonaa diina l'islam. Hannde non ɗee leyɗe ɗe wonɗen ɗoo, sonnaaɓe goo, ko ɗum ɗoo hannde ɓe jogii. Hannde buy e maɓɓe, yani eno ƴettude mbuuɗi nelda mawɓe maɓɓe ɓen. Si tawii oo gorko ɗoo o sonkidi e mawɓe maɓɓe ɓen, o sonkidi e sonnaajo makko on ko ɓuri e fanɗude, si o yiltitike o noddi esiraaɓe makko ka men, ɓe daraade ɓe wi'a, "Ndaaru, si no wondano ma wondon, si tawi wondantaako ma seedon." Haray ko onon yo sonnaaɓe fulɓe, hulee Allah subhanahu wa ta'ala. Ko onon yo neeniraaɓe amen, ko onon yo banndiraaɓe amen, ko onon yo jaajiraaɓe amen. Ɗum ɗoo wonaa diina l'islam. Hannde ɗen reeni ko honno feƴƴi e ɗee leyɗe ɗe wonɗen e mum. Hiɗen reeni ko honno fewndi e ɗee leyɗe ɗe wonɗen e mum. Ndaaree musiɓɓe julɓe, suka hino yangi, yoɓi 8000 euros, addi ɓeyngu mum. Nde debbo o hewtunoo ka aéroport, jaka o faalanooka gorko on, ko sabu addugol, arugol leyɗe Porto o jaɓiri yo on gorko jombu mo. Ko honɗum o wi'i gorko on? O wi'i, "Ndaaraa an, tigi tigi on a welataa lan." Himo arani mo kanko e goreejo makko ka oto, o darii o fewti gorko adduɗo mo on, o wi'i, "Tigi tigi on a welataa lan." Gorko on wi'i, "Ene hay a hewtaali, ko honɗum mi mettiray ma?" O wi'i, "Sabu no yaarataa non welataa lan." Ndaaree, ɗum ɗoo wonaa hujja, ɗum ɗoo wonaa daliilu. O wi'irnoo mo faalaa suka on, ko haa o hewta ka wi'etee leyɗe Porto ɗoo. O hewti ka suudu, o jaɓaali kanko e moodi makko ɓe kafa mbalndi. Jaka kopenjo makko, jaatigiijo makko wonɗo e leydi goo, on jaka ɓe faamondiriino. Weeti bimbi ko on immi, noddi mo, e honno o noddiri mo. Eɗen anndi goɗɗo arataa tun heɓa numéro téléphone. Kono si tawii goɗɗo immike janfagol ma, o ronkantaa mo feere. Allah daali, "Inna kayda kunna azim." Fewjooje, pewje maɓɓe ɗen ko pewje hulɓiniiɗe mawnuɗe. Allah tagi asamaa, Allah tagi leydi. O wi'aali asamaa e leydi no mawni. Ko o wi'i, fewjooje bonɗe sonnaaɓe ɓen waɗooɓe ɗen pewje, pewjooje maɓɓe ɗen ko pewjooje mawnuɗe. Haray qissa goo kadi, gorko goo kañum kadi jombuɗo jiwun, o ƴetti kun waddi e ɗee leyɗe ɗoo. Debbo on jaka no mari njaatigiijo makko mo acci Gine. O darii, o wi'i o faalaaka o gorko, o wullitii ka laamu, o wi'i kanko ko o jombiraa ko à âge de duuɓi 14. Hiɗen anndi non ɗum ɗoo ko fitna. Hiɗen anndi ɗum ɗoo, Portooɓe ɓen jaɓataa ɗum ɗoo, sabu ko ɗum ɗoo ɓe wi'ata jombugol mineur. O geri haa o naadi gorko on e kaso. Ko honɗum o waɗi? O immii, o yahi Gine, o jombindiroyi ton e njaati. woodi rewɓe goo kadi sabbotooɓe haa hetta passeportji mun ɗin, ɓe ƴetta gorko on, ɓe dampa mo, ɓe yaha ɓe ɗaɓɓa ko wi'etee kon femme battue, ɓe yoɓa ɓe, ɓe yoɓa ɓiɓɓe maɓɓe ɓe, ɓe ndaara kala gorko mo ɓe faala, ɓe wonda e maɓɓe. Wata ɓee sonnaaɓe waɗooɓe ɗum ɗoo sikku ɓe luttiday e aafiya. Ta ɓe sikku ɓe gañike. Oo saa'i ɗoo ɓe sikkay ɓe gañike. Kono wallahi summa wallah, yo Allah subhanahu wa ta'ala yahay laaɓal e ɓen wonɓe e janfaade moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Hannde ɗii mbuuɗi ɗoo gaynii bewnugol rewɓe men ɓen. Ndaaree hannde debbo Pullo Fuuta, foreseejo keefeero mo wonaa julɗo, aray jomba ɓiɗɗo Pullo. Mawɓe ɓen so addanii ɓe saakuhu maaro, addanii ɓe 1 million, a wi'i a ɗaynii ɓe, a wi'i a daranay ɓe suudu, ɓe ƴettay jiwo Pullo julɗo, ɓii julɗo, ɓe hokka mo tawata ko foreseejo, maa neɗɗo mo wonaa julɗo. Fii honɗum? Sabu ñiiri aduna. Hannde jiwɓe men ɓen, si en ndaarii Konaakiri, rewɓe ɓurɓe daraade yeeyitoo ɓen fof, ɓurɓe ɓen, tawa ko ɓiɓɓe Fulɓe. So a yehii transit, maa a yehii ka hôtelji ɗi tawata ko rewɓe yeeytotooɓe ɓen ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, a taway ko Fulɓe ɓen. Honto dimanda, honto dimambaaku men on woni? En anndunoo Pullo ko dimo, hannde en ƴettii ngon on dimoyaagal, en watti honɗum? En wattindirii ɗum non e honɗum? En wattindirii ɗum non e honɗum? E fii matérielji aduna. Menen ko Sénégal men heɓaa, ko ton men janɗi. Hari wolofjo, Sénégalaisjo yo heɓu debbo Pullo, hino wa'i wa si innaama awa hannde Pullo heɓii Aarabuujo. Hari ko ɗum ɓe joolirta si ɓe heɓay debbo Pullo. A yi'ay non hannde hay maccuɓe jippirooɓe ɓen, hara ko jippirooɓe Sénégal ɓen, ɓe ndaaray debbo ɓurɗo labeede, hara ko on ɓe njaatotoo, ɓe waaloda e makko, ɓe heɓina ɓe. Hara kadi ɓen Fulɓe hino weltori ɗum ɗo, subhanallah. Musiɓɓe julɓe, enen Fulɓe ɓen, en yeeyii ndimankaaku men on sabu jawdi. A yi'ay debbo no immi ari leyɗe Porto ɗo. Hannde leyɗe goo no woodi ɗo rewɓe Fulɓe goo acciino dewle mun ɗen, hino ukkondiri e ñagi, e konngole, e zayruwa, ko ɓen hannde woni e waalidude e maɓɓe bimbi e kiiki. Hara moodi maɓɓe yi'ay ɗum sustaa wolude. Subhanallah. Subhanallah. Musiɓɓe julɓe, hulen Allah. Ta en sikku Allah tagu en addi en ɗo fii en waɗu kala ko faalaɗen. Sonnaaɓe, hulee Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗo debbo wi'i moodi mum ɓay ari, yo moodi makko wallu mo o waɗa stage, o waɗa formation. O waɗi o formation haa gasi. O njaatondiri e hoore golle ɗen. Wonɗo ƴettoowo yimɓe ɓen, o njaatondiri on, o heɓidi e on ɓiɗɗo. Moodi makko suusataa wowlude. Subhanallah. Hannde enen Fulɓe ɓen, en yeeyi ndimankaaku ko marnoɗen kon. Sabu honɗum? Fii jawdi aduna, fii darnugol Konaakiri, maa hajjinoygol mawɓe mum, maa soodangol mawɓe mum nelda ɓe otooje. Mawɓe ɓen kadi buy e maɓɓe hannde alaa e hulude Allah subhanahu wa ta'ala. Ko rewɓe njelo, moodi mum accidata boobo penu, o yiltitoo, o njaatondira e woɓɓe goo, o heɓira ni fattu. Subhanallah. Yo ɓe hulu Allah subhanahu wa ta'ala. Si gorko on wowli ɓen no min ko an accimmi ɗo, kala ko mi waɗi ko boni, si tawi woni a waawataa muññaade hannde kadi, ko honɗum duwaɗaa waɗde? Torto hoore ma. Hetta hoore ma hara yahaali waɗa jina. Daroo waɗo, inchallah, musidɓe julɓe. ونبض السعد قد خفقا، سهيل فيك قد أمسى، نجوما تبعث الألقا، رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا، سهيل فيك قد أمسى، نجوما تبعث الألقا، رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا.